Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde sukaaɓe Heblo Afrique, weltaare Ayawo TV. Takkusaan yoni haa toon to Jullam, hono Jeeri, Golel Buubu, Afni Hamada Baydi, Ŋorel, Saar Ndogo Jibeeri, Saar Ndogo Baabaaɓe, ko on takkusaan yoni haa toon to Tulde Dubango, galle Sireju, ko on takkusaan yoni haa toon to Kayhayɗi, galle Ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderne Kayhayɗi, haa to galle makko Samassa to Klinkar. Ko on takkusaan yoni haa toon to Likseyba Gorgol, galle Ghali Abou Ba. Ko on takkusaan yoni haa toon Ndulumaaji, galle Sarr Abdoulaye Sarr. Ene jeeya e ngardiidi kabaruuji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie. Hooreejo leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani yettiima toon to Guinée Conakry ngam tawtoreede hono piilgol lefol laamu Mamadou hono Doumbouya. Tazur addi koppereeje fodde miliyaaruuji 2 e kaalis hono kiɗɗo o ngam waawde kadi ɗoftude wonɗen eɓɓoole tawde ko faggudu hannde e renndo toon to Hodh El Chargui. To leydi hono Sénégal, jibinannde nde kay ene hebli e waawde hono jaɓɓaade hono kippu taw kadi ko leydi hono Sénégal, tuma nde jaggondirta kay e équipe mo leydi hono Maroc, saanga waktuuji 19 e ñalawma hannde o. Hooreejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye waɗi haalande mum e nder kay piilgol lefol ngol hono Mamadou Doumbouya to Guinée Conakry ngam yiilanaade ɗum hono jam e deeƴal wonande hono leydi ndi. Men njaha haa toon leydi hono Mali, Guinée Conakry, Côte d'Ivoire, Nigeria, Éthiopie, njoolam jabeeri men njaha haa toon to dongre Europe nde, leyɗeele denduɗe Amérique, Ukraine, hara goɗɗe jooni jooni min njaaño e kabaruuji ɗi. Salaade aadi ɓuri fettude aadi. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, wi ko fettata aadi mo aadondire e jaaynde weltaare ɓiɓɓe fulɓe, an diine maaɗa weltaare TV. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe, ko safriyanke safruuji fina, ganndo binndi laaɓaaɗo leɗɗe, jaadinɗo ɓalwale danwal kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne safra rafiiji keewɗi ɗi njiidaa ciirol. Omo safra wonduɓe e kista, fibrome, ndogam sida, rewɓe ronkuɓe sowaade, rewɓe dartoraaɓe, sattoraaɓe dewle kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓeen wonduɓe e koyɗe muusooje, keeceeje muusooje, ɓalli ɓuutooji, ɓalli ƴakkooji e ɓalli ɓuutooji kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani ɓeen ustoraaɓe ngoraago, yaawɓe yiytaade koye men, jippiiɓe e leece kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo ne yawrani on gonduɗo e prostate, hay sino prostate maa ko ɓunno, alaa ko heddi so wonaa no opéré, so on jokkondiri jooni jooni mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, denndaangal rafi mbaawɗaa wondude, so eɗon maltanaa ko balɗe tati mbiya alhamdulillah. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, e nder wittooji makko mo yiiti leɗɗe ko faati e estomac. So on njokkondirii nder balɗe tati, mbaɗtaa ñaamde, mbaɗtaa yarde kala ko kaajeɗaa. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, yawra ɓeen ɗaɓɓooɓe kayitaaji, ƴeewɓe visaaji, ƴeewɓe embauche kala. Ceerno Amadou Tijani Diallo anndini denndaangal kilineeɓe mum e oɗo sahaa mo tawee to leydi France, so a yiɗi jokkondirde e makko, mbaɗtaa ko 00 336 04 04 66 27. Ceerno Amadou Tijani Diallo, base makko ne tawee to Nouakchott, ene tawee ɗoon miñiiko ne wiyee Ceerno Abdoulaye. So a yiɗi jokkondirde e mum, mbaɗtaa ko 46 94 21 91. Ceerno Amadou Tijani Diallo, gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, base makko ne tawee to Dakar, ene tawee ɗoon miñiiko, mbaɗtaa ko 77 714 94 15. Gorko mo Melga Wuɗo Jinneeji, base makko ne tawee to Rosso Mauritanie, haa to Dagana kala. Ene tawee ɗoon ɓii neene makko Ceerno Am Dia, gorko mo Leeraaɓe. Gorko mo Leeraaɓe, numéro mbaɗtaa ko 77 537 79 28. Ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu, ko malaaɗo wune, ko newiiɗo sanne. Mbaɗden danndo faade makko. Aan neɗɗo. neɗɗo jambittoowo, ɓanndu muusooru, ɓanndu wulooru, ɓanndu jaaɗooru, neɗɗo tuƴiiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓanndu mum, jogiiɗo AVC, jogii karƴak, jokkondire Gorel Thé jooni jooni, mbiya alhamdulillah. Gorel Thé ko haako moƴƴo, iwru ko to Corée du Nord, ari ko wallude e safrude haa moni kala yiito heen hoore muɗuma. Aan neɗɗo tuƴiiɗo, yahata juma, yahata jama, ɓanndu muusooru, koyɗi muusooje, keeceeji muusooje, jogiiɗo AVC, jogii karƴak, yoga e ñabbuuji goɗɗi kala, sa jokkondire Gorel Thé jooni jooni, njiitoɗaa heen hoore maaɗa. Gorel Thé ko haako moƴƴo, iwru ko to Corée du Nord, alaa rewam, alaa effet, a ittat ko njamireɗaa, mbaɗa heen, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓanndu maaɗa. Sa yiɗi jokkondirde e Gorel Thé, njahata ko to site maɓɓe internet, mbaɗa www.gorelthe.com, ma janngan hoore maaɗa kala ko Gorel Thé safrata kala. So tawi ko tonngoode Gorel Thé njiɗɗa heɓde, ngonɗa ko to leydi Mali, Bamako, jokkondirta ko e Amadou Tidiane Keneme, o tawete ko to Badala Bogo. Mbaɗta ko 00223 78 11 09 39. Walla so tawi ngonɗa ko to Nioro du Sahel, jokkondirta ko e Daouda Sare. Mbaɗta ko 00223 72 68 11 54. So tawi ngonɗa ko to Dakar, to aan jokkondirta ko e Baba Seck. Mbaɗta ko 77 882 71 02. So tawi noon ngonɗa ko to Zambie, jokkondirta ko e Abdoussalam Ba. To Kittoya, mbaɗta ko 00260 07 62 00 93 83. So tawi ngonɗa ko to leydi France, jokkondirta ko e Haruna Ngayda, mbaɗta ko 06 50 99 64 43. So tawi ko to États-Unis de Amérique ngonɗa, jokkondirta ko e Abou Sow, Kawral Fouta Business, +1 34 77 01 56 77. Musidɓe tedduɓe, Gorel Thé ko safaara ɓolo tan woni e muɗuma. Kettode kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Ko jooni min ngaɗa dande mon kumpital mon e ñalawma hannde o, taw ko dow hoore bi 18 lewru siilo 2026. So tawi noon ko to nate o soñoɗo ko Saydou Abou Batolik Seyba hono gorgol. So tawi ɗo e haalirde nde ko Alassane Oumar Mbodj, gorko mo Saare Ndogo, no mbiɗon e ngardiide hono kabaruuji men ɗo e nder laamorgo leydi hono Mauritanie, hono gardiiɗo leydi ndi, Mohamed Cheikh El Ghazouani yettiiɗo toon to Conakry ngam tawtoreede toon, taw ko pirgol lefol, taw ko gardiiɗo hono leydi ndi. Ɗum noon kanko Mohamed Wul Cheikh El Ghazouani, o yettiima toon ñande aljumaare, ɗum noon 16 lewru siilo 2026, toon to laamorgo leydi hono Guinée, ɗum noon Conakry, ngam waawde ko tawtoreede no mbiruɗon ni e piilugol hono lefol, tawata ko laamu Mamadou hono Doumbouya, e ɗum noon tawata ko yo ardo kadi leydi hono Guinée. Kanko noon gardiiɗo hono leydi ndi, omo yahde kono tawata ko sate hono timmuɗo, ene wayno ko nani ngol suraga, tawata ko jagorgal ko fate kadi to bannge, tawata ko to cabinet, tawata makko président to, Mohamed Ahmed Wul Da, taw toppirɗo kadi ko gele kafeje ko fate kono, tawata ko ambassade, ɗo taw kadi ko leydi Conakry. Mohamed Wul Nenni ko conseiller présidence to ɗo e nder laamu leydi ko Mauritanie. Mohamed Wul Bene Wul Bahayi, ko ngoni ko kala ko toppiɗo ko fate affaire mission ngaji, to galle laamorgo to ere. El Hassan Wul Ahmed, taw ko directeur général, taw ko protocole état o ko ɓe tigi njaade kanko gardiiɗo kono leydi ndi ngam tawtoreede, ɗum noon, ko fate kadi e pirgol lefol laamu hono Mamadou, hono Doumbouya, wonande kadi tawata ko leydi Guinée Conakry. Ɗo ene wayno de koye e nder leydi hono Mauritanie, jagorgal ko fate kono cellal, hono Mohamed Mahmoud Wul El Mahmoud, o wawi kadi ñande aljumaare ono ɓennuɗo nde, o wawi kadi yaade toon, wadde kadi tawata ko jillu makko wonata kadi ko inspection ko fate kono gueɗe toon to caisse national ko fate kono assurance maladie woni kanam e nder e ndiɗon mbaɗi, o wawi kadi kono arde toon ƴeewde kay hono sifa golle maɓɓe o e waawde kadi waɗde kadi o won on tawata ko o looyndo wonɗen hono geɗe e nder tawata ko njillu makko ngu yeeto ngo ɗo, o waawi kono ko dañde wona geɗe keewɗe ko fati noon e hono oɗo kees e waawde kadi wiide wonde kadi e gila ma waaw kadi on toppiraade wonɗen hono geɗe ko fati kadi tawata ko ɓeen taw ko ɓe cellaani en ngam taw ko haqqeeji mumen e waawde kadi tawata ko tottiteede won e ɗeen tawata ko kaalisaaji ɗi mbaɗatnoo kadi e ɗiin oɗo ordonnance ji. Ene wayno kanko jaagorgal ngal o waawi kadi wono heɓde noon wona ɗeen taw kadi ko wonande toon wonɓe toon ɓe e kala haaluuji mumen e faatude oɗo kees e waawde kadi wiide caɗeele mumen e kadi hal kono njaarata no ngollondirta ɗum ɗo fof o waawi kono heɓde ɗum e ɗum taw kadi e waawde kadi e wiide wonde alaa e sago ɗum waɗe toon ko wiyetee hono plateforme taw ko numérique wonande kadi taw kadi ene waawi newnande wona ɗeen e geɗe taw kadi ko service aji kanko jaagorgal ngal noon o waawi kadi ƴettude toon won ɗeen e geɗe ɗum noon ko faati kadi e wonande kadi taw kadi ko ɓiɓɓe leydi kono Mauritanie ɓe fof e waawɓe kadi taw kadi ene mbaawa kadi hono jogaade toon tawata ko nafoore tigi rigi tawata ko mawnde ngam waawde kono safraade e ɗum noon e taw kadi ko ene jogoo ka ko fiyetee kadi e taw kadi ene rewinde won kadi golle mum. Ɗum noon waawi kadi wiide wonde waawi kadi yettaade woni kadi ko faati kadi e ɗiin pharmacie kaji e taw kadi ko ɗiin kadi taw ko jokkondirɗe kadi e oɗo kadi taw kadi ko kees kalam ngam waawde kadi liggondirde mum haa ɓe mbaawa kadi dañde kadi ɓeen kadi taw kadi jibinande leydi ndi waawa kadi kono dañde kadi geɗe mum haa timma. Jaagorgal ngal noon ka ko faati ngal ɗon wi waylo waylo taw numérique o kadi e to kadi kesam kesaagu ngu ma waaw kadi ɗoftude oɗo kees haa waawa kadi waɗde kono geɗe mum timmuɗe ɗe. O waawi kadi wiide o arti kadi e faandaare nde ko waawde kadi ɓe wallude kadi wona ɓeen taw kadi ko jibinande nde e waawde kadi dañde geɗe mum taw kadi ko ene cafro taw kadi ko 24 sur 24 walla kadi 24 hani 48 heures fof taw kadi so tawi kadi ene taw jomumen e taw ngala hay caɗeele goote wonande kay e no liggorto ndi yiyete ni Taazour. Ɗum de walli ko ɓuri taw ko milliard uji 2 taw ko kaalis ɓoyɗo o e waawde kadi taw kadi ko wallude ɗiin e ɓoole taw ko faade faggudu hande e renndo toon to Hodh El Chargui. Ɗum wonande ko délégation taw ko général e taw kadi ko solidarité nationale ko fati noon haɓaade ko fate e taw kadi ko haɓaade tawa wonɗen geɗe. Taazour noon waawi kadi waɗde kañum ne geɗe mum ñande aljumaare hono ɓennuɗo nde e toon to wuro Neema taw kadi wonɗi kadi projet ji won eɓɓoole ko ƴellugol ko fate kadi ma won kadi hono milliard uji 2,3 taw ko kaalis ɓoyɗo ɗi noon eɓɓoole noon ma mbaaw kadi waɗde kadi e taw kadi wonɗen geɗe waawde kadi mahde ko nande jumaaji en, maha daraaji en, e waawde kadi fewninde wonɗi saluji e taw kadi ko janngirteeɗi e waawde kadi mahde ko tawi complexe ko fati kadi geɗe Taazour toon to Tembedra e Bassikounou ene waawi kadi goto e ɗin kadi e kadi ko mahatee ko ma waaw kadi waɗede kadi ni taw ko ɗum nan ko fati kon coftal ɓalli ni taw kadi ko gazon waɗirte toon e wonen e ɗen geɗe taw kadi ko fati kadi woɗɗen geɗe ko nande magasin aji taw kadi ko baɗɗi bawɗi kadi taw kadi ko baɗɗoɗe kaɓirɗe fof hani e kirsirɗe taw kadi ko jaaduɗe e jamanu. Ɗum noon oɗo délégation waawi kadi wiide wonde ɗon kadi camion ngaji taw kadi ko citerne taw kadi ko nawooji ma won 25 taw kadi ko tonne gooto e majji fof taw kadi ko koppereeje baɗaaɗe mum ɗe kadi ko taw kadi waawi kadi waɗde kon ɗen 26 taw kadi ko magasin taw ko communautaire taw kadi ko baawɗi kadi waɗde won ɗiin taw kadi ko baɗooji taw kadi ko ballooji ko fati kono ngaynaaka taw kadi ene waawi waɗde kadi 59 taw kadi ko kirsirɗe taw ko jarɗe jamanu e 86 taw kadi ko masiŋaaji gunoji kono gawri e 176 taw kadi ko de réfrigérateur uji taw ko solaire ɗiɗo fof ma mbaaw kadi kono wallude oɗo noon programme ene waɗi ko taw kadi ko cifondiral hakkunde maɓɓe e partenaire en taw ko kadi ko conseil taw ko régional taw kadi on diwan Hodh El Chargui taw kadi ma won 50 millions taw ko kaalis ɓoyɗo o waawde fof kadi wallude ko fate on ndema ƴellitde kadi ko fate kadi e kala ko fate kadi e ñaamdu taw kadi ko fate kadi e oɗon système. jam, taw kadi ko connexion électronique hakkunde ta Azur e taw kadi ko e diwanuji gonɗi e nder leydi ɗi kala, taw kadi ko fati kadi numérisation wonande service aji ɗi, e ɗum noon ko ma waw kadi kono ƴeewede, kadi waɗe kadi taw ko wiyete kono carte biométrique ta Azur noon, e ɗin kadi magasin aji taw kadi ko balloji kadi koɗo keeriɗi wonande kadi ɗin taw kadi ko capital régional uji. Oɗo délégation noon kadi ma waw kadi hono urɓinde toon taw kadi ko jillu mawgu no fewi ko fati oɗo programme wawde kadi wadde kadi gila e ndiyam ceniɗam ha ni, e taw kadi ma won taw kadi ko milliard taw ko kalis ɓoyɗo o, taw kadi wawi kadi wadde kadi ko fati 44, taw ko eɓɓode, taw ko fati kadi hydraulique, e ko fati kadi e ɗin kadi, e taw kadi wittoji, taw kadi ko bawɗi kadi wallude ɓe, haɓe mbawa kadi heɓde kadi hono ndiyam ceniɗam wonande 24, taw kadi ko wuuro délégation kadi ta Azur Sidi Wul Moulay Zeyna o wawi kadi wiide wadde e nder kadi mbadi hirande, e ɗum noon, ko fati kono ɗin magasin aji, maɗi mbawa jaa ha ɗon e lebbi jeegom ha ni e lebbi jeenayyi, taw kadi ene wawa kadi kono ɓeydade 19, taw ko e nder temedere wonande kadi kala magasin, wonande kala wilaya, taw kadi wilaya e nder kadi diwan holto charge o, ɗum noon kono ɓe kaldi wonande kadi ma won kadi e oɗo saaha 269, taw kadi ko magasin, ko ɗum dey, woni ko ɗum ɗon, délégation taw kadi ko ta Azur wawi kadi wiide wonde kadi ene waɗa wona e ɗeɗon gueɗe ngam wallude kay jawgu ɓesgu leydi kono Mauritanie. Ɗo ene waɗi dey ko fati kadi e jagorgal ko fati kono kuɓɓam, kañum ni, taw kadi ko e ndelam kuɓɓam wawi kadi wiide wonde kadi ko fati kadi e ndelam kuɓɓam ko fati essence ɗo e nder laamu leydi kono Mauritanie ene waɗi kadi ko wiyete manki ko ɗum no kadi ɓe mbi ɗum ɓoyata de e ene waɗi laana wawa kadi ko taw kadi ko arta ɗo e nder, taw kadi ko kaggulaɗe, mo Nouakchott o, taw ko wawa addu ko ɓuuri yawde e yaccade, e ɗum noon a wawa kadi joktude yimɓe e ko wiyete kono manki o nde tawno wonde weeyo ngo haɗi kadi laana ka wawde kadi wono jofde ɗum noon kanko directeur taw ko fati kadi oɗo ko fati ɗin, taw ko ndelam kuɓɓam ɗam wonande jagorɗo Hadrami Mohammed Moubarak wawi wiide wonde kadi pour affaire, taw kadi oɗo essence garoɗo kadi e marché ɗi e ɗum e oɗo saaha ko camion ngaji taw kadi ko citerne Wul Mohammed Mbarek tengtini wonde navi wonde laana ka, taw kadi ko ballo yimɓe e ko fati kadi e ɗon taw kadi ko essence o fotata arde de, so tawi kay, ne waɗa ko altine, garowo woni altine hono janggo o no jagorgal ngal no wiiri ni e wawde kadi addude taw kadi ko ɗin, ko fati kadi taw kadi ko carburant o wonande kadi ɗiɗo camion ngaji citerne taw kadi mbawa kadi yillade e wawde kadi tottirde yimɓe essence o, ha mbawa kadi kañum ummade oɗo fatara mo goni o. Ɗum noon, ɓe mbayi ɗum ko gila, ko ɓe kadi hayɗi e wonɗi diwanuji foof wonande kadi nde leydi ndi ma mbaw hono keɓde ɗum taw kadi ko taw ɗum wasa kadi wiyede e ɗum ɗo de, manki walla mankani, wonande jagorgal ngal no haaldi dayete niyete ɗo hande de gonɗen koye e ɗo e nder, taw kadi ko e nder on leydi hono Mauritanie, on goɗɗen, min njaha toon to, ene wayno to Hodde, El Gharbi, e ɗum noon njeyen ha toon to Koboni, toon te ene wayno ko kamɓene de, hono ardiɓe école aji ɓe, woni duuɗe janngirɗe ɗe, hani e jannginoɓe taw ko classe uji taw ko noddirteɗo ko sixiéme année ɓe, ɓe teskima, wonde kay, hono taw kadi ko élève aji ɗi ene mankira wonde ene gueɗe no fewi, ɗum en mbawi hono jondude ɓe kamɓe koroɓe, korowo taw kadi ko ɗon ko fati kadi, ɗon ɗo Koboni ɗo, taw ko korowo jangde, ɓe mbawi hono joddade mabɓe ngam wawde kadi ƴewde kay e sifa jangde nde no wayi. Ɗum noon ko waɗannomi ɗum ko Mbodji Oumar Baba, taw ko ɗo o jokkodirno, ko oɗo Abou Sy, ɓurɗo andorede kono Oumar Moussa. Ɗum noon, maɓe mbawa kadi won ƴewde artude kadi e ɗum noon ɓe mbawa famnude yimɓe ɓe halla, ɗum noon darde mabɓe toon e ñalawmaji taw kadi ko ɗiɓi joɗino toon ɗi. Eyi, assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum Mbodji Oumar Baba, golle ma jooɗi peewi. Mi salminima kadi no mbiɗa ni ko noon e ñalawma hanki o, kala dendagal jangguinoɓe tolno jeegom woni sixiéme année e directeur uji falde Koboni foof jooɗodima ɗo henne mawɗo jangguinirɗo ndu woni monsieur l'inspecteur, ngam sakkude peeje e wossodirde e miijoji ko fate e classe uji sixiéme année, nde tawno ene teska wonde niveau o ene famɗi walla ene usto e kala saaha ene usto. Joni noon hol peeje poɗɗe sakkede ha mbete tawi sukaɓe ɓe ene mbawa heɓde Ko poti janngude ko no njiɗiri e no feewirta ni. Ko ɗum woni ko kewi hannde ɗo henne, walla ñalawma hanki o ɗo henne falnde Koboni. Ko wonaa ɗum ko, ko yo banndiraaɓe tinno, surtout parents d'élèves uji, yo tinno mbete ina mbaawa toppitaade sukaaɓe ɓe, nde tawnoo cukalel ko dañata école ko ina famɗi, ko ɓuri heewde ko waawata dañde ɗum ko e nder galle. Eyi, waktuuji 5 walla 6 ɗi dañata école ɗi, waktuuji 50 keddiiɗi ɗi fof dañata ɗum ko galle. Ndeke noon, il faut ko sukaaɓe ɓe mbaawa waɗde révision e nder galleeji ɗi, mbaawa toppitaade jaŋde nde, yummiraaɓe sukaaɓe ɓe e baabiraaɓe mumen mbaawa toppitaade sukaaɓe ɓe, nde mbaawa jannginde sukaaɓe ɓe e galleeji ɗi no feewi. Ko ɗum wallata jannginooɓe ɓe. Jaŋde ko ma parents d'élèves, ko enen mbiyata baabiraaɓe sukaaɓe, kañumen e jannginooɓe ɓe, ko kañumen mbaawata wallondirde, nde ko jaŋde waawa yaarude yeeso. Ɗum noon, mi salminiima Mbooc Umar Baaba, ko musidɗo mon, Umar Moussa, walla noon Abou Sy, directeur d'école de Talli, ɗo henne Koboni. Allah jaaraama, a jaaraama Mbooc Umar Baaba, ne mbaɗa kono ngal ɗo jokkondiral e oɗo directeur, ɗum noon e jonnde mon nde jooni ɗon toon ngam ƴeewde, ɗum noon ko fati kadi ɓeen janngooɓe taw ko élève aji, taw ko sixième année, ɗum noon e waawde kadi won ƴeewde kadi mate kadi ma mbaawa kadi dañde taw ko niveau moƴƴo no feewi. Ɗum ɓe mbiyata tan yo Allah wallitir kono cellal. Haa ɗo ko jooni ko goɗɗo ko leydi kono Mauritanie wonande kadi, taw kadi ko ɓesngu El Hasan, taw ko Jara ko Muritaninaajo, duttiɗo joomum toon to leydi hono Farayse, laamorgo mum Paris, taw o yaarano ko duuɓi 35. El Hasan Jara noon ene wayde koye e nder jamma alarbaare juufi alkamisaare 15 lewru siilo 2026, e nder kay ɗo waɗano garde à vue e nder commissariat Paris, ko ɗoon tigi e nete mbaawi kadi won yiyde caggal kay, e ɗum noon, won e geɗe ɗe policier ji ɗi hono mbaɗi mo toon. Ɗum noon de, kanko de oɗon wonande kono parquet o, wonande kadi no wiiri ni, e ɗum noon kadi kañum ne ko wiide wona no nate ɗe kolliri ni, ko noon yaari, e ɗum kono fof e waade noon, ɓesngu ngu kam ene ñaagi kam, nde kadi taw kadi ko leeri kay waɗe heen ngam annde kay hono ko oɗo kam duttiɗo e joomum, taw kadi ko cukalel tokosel e mayde mum kal ene foti kadi leernede haa leera ngam ɓesngu ngu o waawa kadi kono dañde heen ko leeri no feewi. Ene mbiya noon, kanko duttiɗo o, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, harna mo aljanna, kanko e maɓɓe juulɓe kala. Ɗum uddi kumpital men e ɗemngal Pulaar ɗo e nder leydi hono Mauritanie. Njaɓaten ko toon to leydi hono Sénégal. Leydi Sénégal de ene wayno e ñalawma taw kadi ko hannde o, ene wayno de kamɓe de, wonande kay, ɓe mbaawi kadi laabi ɗi haa ni e ɗiin nokkuuji baɗɗi, nokkuuji ɗi, nokkuuji keewɗi no feewi. Ene wayno dey taw kadi ko feewnaama haa feewi, waɗaama toon, ɗum noon taw kadi ko araaraay mo ngenndi leydi hono Sénégal. Ɗum ɗo fof ko ngam kay wiide wonde kay minen dey amin pari e jaɓɓaade dey, e taw kadi ko coupure ndi, taw min daña taw kadi ko hoodere, taw kadi ko ɗiɗiɓere. Ɗum noon ene wayno taw kadi o drapeau taw gila haa ko ñebbo, haa ko ñebbe ene wonde taw kadi ko ɗum noon, ko oolo, taw kadi ko hono boɗeejo. Ɗum ɗo fof heewti ene wayno dey e nder leydi hono Sénégal. Haa ni dey no mbiɗon ni nokkuuji ɗi kay ɓurɗi kadi mantidde no feewi, ko ɗum tigi yimɓe ɓe mbaawi hono mbaɗde toon. Kala ɗo njiiɗa kay ni e dow ɗiin, taw kadi ko tataaji en e ko nanndi heen, ɗum noon njiyata ko ene fewna, ene haa feewi. Ɗum noon kadi wonande kono Sadio Mané, nateeji mum fof ene mbaɗa won e nokkuuji ngam kay wiide wonde minen dey alaa ko min cohli so wonaa tan dañde hoodere, taw kadi ko ɗiɗaɓere wonde oɗo CAN. Ɗum ɗon ko noon min mbeltorto, ɗum noon aɓe njaggani wonde kadi ko leydi hono Sénégal, taw kadi ko aɓe kadi njaɓɓay ɗum no feewi. Ɗo ene wayno de ko kanko gardiiɗo hono leydi hono Sénégal, Bassirou Diomaye Faye, kanko de e toon to Guinée to, ene wayno de e nder pilgol hono lefol laamu hono Mamadou hono Doumbouya, kanko noon o ñaaginima Allah hono ɗon Mamadou hono Doumbouya nde jogoto jam, nde kadi nde deeƴal arta toon e leydi ndi, e ɗum noon o wi ɗum kay, e ɗum noon yo Allah kadi waɗa heen kono moƴƴere ngam o waawa kadi ɗoɗamaade hono leydi ndi, o artira leydi ndi e dow peewal e nunɗal. Ɗo ko Kédougou, ene wayno de ɗo woni ko BRS, woni kon taw ko bureau, tawata ko de recherche, kañum de fawi junngo mum e won ɓeen tawata ko bonni, waɗi boniyankooɓe, tawata ko yeeyooɓe kadi ɗeen poɗɗe ɗaynooje fodde 2640, tawata ko foɗɗere. Ɗum noon yiitiraama toon, wonande kanko amo jogii ɗum wonande toon to tan ko to, wonande kadi oɗo kadi ko fati haɓade kay ha ni e on trafic drogue, wonande kadi e jeygu mum ngu rewani kadi hono lawol e wonɗen hono poɗɗe, wonande kadi taw ko diwanuji Kédougou, e ɗum ɗo brigade oɗo taw ko régional ko fati tani stupéfiant, e wayno dey, ko kamɓe ɓe dey ñande aljumare 16 lewru, taw kadi ko silo 2026, ko ɗon tigi e ɓe pawi e jungo, oɗo taw kadi ko baɗo wonɗen kono gueɗe e yeyde, taw kadi ko jeygu, wonɗen poɗɗe ko rewani kono lawol, ɗum noon e wadde kadi wonɗen gueɗe e fati kadi e ɗeɗo, gueɗe bonɗe no fewi. E wayno dey opération o wawi kono wadde ɗum taw kadi ko guila, sanga kadi 3 heures, taw kadi ko 3 heures, taw kadi ko, subaka, ene wayno dey e wadde kadi taw ko caggal kadi nde ɓe keeɓi, e taw kadi ko renseignement ji, taw kadi ko juɓɓude no fewi, ɗum waɗi hono brigade, e taw ko élément ji oɗo brigade, taw ko régional, mbawi kadi wadde hen gueɗe mantiɗe fof ha mbawi fawde makko, e ɗum noon, e junggo ngam, e wiide wonde kadi e wonɗen gueɗe kadi e ƴewde wadde ɗum loyndo, ngam kadi ƴewde kadi halmo o liggodirta e wawde kadi dartinde oɗo taw kadi ko réseau ko ɓuuri, milliard uji hono 6 taw ko marchandise, taw ko gujjaɗo, taw ko police o noon ñande, ɗum noon, wawi kadi kañumne dartinde wonde oɗo taw kadi ko réseau ɓen kadi yuɓɓinoɓe wonɗen gueɗe tan ene jeeɗa e kake janane ene kila ɗum noon e nder ɗon toon to Dakar o mbawi kamɓene e firtude nduɗo sabunu kono bondu e wawde kadi e wiide wonde e taw ko ɓen gadda tan ko jamma ngam kelde kake janane ene wayno marchandise o qimaɗo o ma won hade taw kadi ko milliard uji million ngaji e taw kadi ko 8 kaldi franc CFA. Ɗum noon ene wayno de kamɓene ko mbaɗa jaggaɓe mbaɗama garde à vue haɓe mbawa kadi dañde wadde hen loyndo ngam e wawde kadi, jaggude wona e ɓen e taw kadi ko tumaɓe e ngal ɗon, baɗal nde tawno wonde marchandise o ene wayno koko sara e nder kadi e won e ɗin diwanuji. Ɗum noon ɓe mbayyini ɗum noon ko gila kadi ñande 14 lewru silo 2026, caggal kay e nde ɓe keeli kadi oɗo ɗo ɗon ɗum moftono, e ɗum noon, ko nden tigi, e ɗum noon ɓe mbawi kadi e wiide wonde alay saago, e ɗum noon, ɗum wawa kadi kono, rewnede kono lawol haɓe jiita kadi, e ɗum ɗon, ɓen wadda boniyankoɓe. To leydi Mali to nde ene wayno ko fati kadi e ko wiyete journal taw ko Jeune Afrique to nde ko haɗa yeyede toon to leydi hono Mali toon caggal nde baynago jagorgal ngal, ko fati kadi administration taw ko territorial wonno ko ñande aljumare 16 lewru taw kadi ko, silo 2026. Ɓe mbi wonde kadi, kono journal o haalano gueɗe mabɓe nde tawno wonde ne wiya wonde kam haala kono ciɓɓitagal, haala takkere, haala wonɗe ɗe gueɗe fata e leydi ndi ko gueɗe nde pewa no fewi adda kadi wonɗe ne firnaji. Ɗum noon ɓe mbi noon e oɗo saaha ɓe katti jayne nde yeyede e ɗon e nder leydi ndi Mauritanie, no leydi hono, jafoɗon leydi hono, Mali. E ɗum noon e taw kadi ko diwanuji ɗi fof ɗum noon ɓe mbi wonde kamɓene, kadi e oɗo saaha ɓe kaaɗi ɗum dey hono yeyede toon. Ɓe mbi kadi gila kadi ɓe gaari e jappere wonno follo waɗaka toon ɗo gila 2020 e 2021, follo laabi hono ɗiɗi wonande kadi ɓen honiyankoɓe wonɓe toon ɓe, ɓe mbi wonde kadi ɓe kaali ɗumen tan ko takke bonɗe no fewi. Ɗo ene wayno dey, ko to Nioro, Sahel, to banggue worgo leydi hono Mali, wadde ko taw ko keerol leydi hono Mauritanie, to nde jagorgal ngal kañum ummorade ɗum leydi hono Mali yaade ha toon. Wiide de, caggal kay nde ɓen seɓɓitiɓe kadi wuuro ngo deƴƴe fodde kadi 50 000 taw ko hoɓɓe toon. Ene wayno de ɓe wi tan ene wayno de jaam fuɗɗima kadi ono artude toon nde tawno wonde ɗon gueɗe foof ɓe mbawi kono hono riwtude ɗon ngam, addude kadi deƴƴal e nder leydi hono Mali. Ɗum noon, wonande kadi en noɓe mbiri Guinée Conakry toon de ene wayno, ko général Mamadou hono Doumbouya kanko de fiilama toon hono ñande satare hono ɓennuɗo nde lefol laamu, ɗum noon caggal kay, nde ɓe kadi, mbaɗi taw kadi ko woteji mabɓe ha wawi kadi hono, wawde kono Allah rokkumo to kadi polgu. Ɗum noon, o wawi kadi on kadi kone e noddude e wona e ɗen e taw kadi ko denda ko ɓuuri hewde e ɓen ardiɓe taw kadi ko, leyɗele taw kadi ko dongre kono Afrique nde ngam tawtorede, hono pilgol, ɗum noon hono, lefol, kanko ngam ardade taw kadi ko, hono, leydi ndi nde tawno wonde élection ngaji mabɓe bannoɗe kadi gila 28 lewru bawte 2025. Ɗum noon hawɗon hen polgu fodde 86 piccal 72 e nder temedere, wonande ɗen daaɗe. Ɗum noon ko ɗum tigi o wawi wadde, ɗum noon wawi wadde ñande, aset hono o, ɗo jawtuɗo o wawi kadi fiilede toon lefol laamu ngam o ardo hono leydi ndi. Ɗum noon mudda, taw kadi ko ono, taw kadi ko, duuɓi, ɗum noon, hono nayi. E tawno wonde oɗo Assimi Goïta gardiiɗo tawde ko leydi hono Mali waawi hono tawtoreede taw kadi ko pilgol ngol e wonande kadi e no mbiruɗen ni, e wonande kadi e ɗeen, taw kadi ko leyɗeele hono goɗɗe ene mbaawi hono tawtoreede ɗum noon pilgol makko hono lefol. Ɗo ko Côte d'Ivoire to de ene wayno ko Jérôme hono Patrick hono Achi, ko kanko de toɗɗa kanko de yo ardo jakkango no ngenndi maɓɓe, wonno ko ñande 17 lewru siilo 2026 toon to laamorgo leydi Côte d'Ivoire. Ɗum noon, kanko de o woni kam gardiiɗo taw ko jakka ngenndi leydi maɓɓe. Ɗum noon, caggal kay, ɗum noon, o waawa kanko ne waɗde hono duuɓi makko hono nayi, taw kadi ko oɗo ko candidat, taw kadi ko lannda, taw wonka e jappeere. Ɗum noon o waawi kadi, ko caggal kay nde o lomti oɗo biyetee kono Adama, taw ko Bictogo, wonande kadi taw kadi ko yo won kadi gardiiɗo jakka ngenndi leydi maɓɓe. Taw noon oɗo kadi mennoro wonde kadi gardiiɗo won jagorɗo maɓɓe. Taw noon, ene wayno de o dañi kadi ko daaɗe fodde 215. Taw kadi ko daande e nder 253. E ɗum noon ene wayno kadi o dañi 84,98 e nder 100. Ɗum noon ene wayno kadi ko kanko mo waddano o, oɗo biyeteeɗo Yao, taw kadi ko Lazare, kanko de ko on ko candidat, kanko ne taw kadi ko lannda démocrate en, taw ɗo ko Côte d'Ivoire, woni PPCI, waawi ko dañi ko 36 daande. Ɗum noon de ene wayi dañi ko 14,23 e nder 100. Ɗum noon ene wayno de, ɗum noon kam, kanko kam ko polgu tan, ɗum noon, ɓurtungu woni ɗoon. Ɗum noon ene wayno ko ma won kadi 251. Ko ɗum noon ko dañi kanko no yahata koye duuɓi 71, nde kanko sarɗiyanke o, ɗum noon, kanko o woni, o laatiima kay 12ɓiijo, taw kadi ko meeɗɗo ardaade, taw kadi ko jakka, hono taw kadi ko leydi, taw kadi ko Côte d'Ivoire, Nigeria. Toon dey, Nigeria kañum ne, toon ko fati kadi, ko fati noon, taw kadi ko wuro, taw kadi ko natti Sina. Ɗum ɗo woni ko bannge rewo leydi Nigeria, waawi hono jaɓɓaade ñande aset 17 lewru siilo 2026, taw ko ɓeen almuɓe, taw kadi ko waawde kay waɗde gammu mumen, ɗum noon taw kadi ɓe mawninta kadi ko oɗo Cheikh El Hadj, taw kadi ko Ibrahim Niass. Ɗum noon yo yurmeende Allah kono wone mum, ko on tigi mbaawa kono waawde kadi rutti kadi won teddungal e golle mum. Ɗum noon denndaangal hono jookli nayi ɗi fof ngari e keewal ngam no ɓe keewi waɗirde e kala sahaa e toon to taw kadi ko diiwaan, ɗum noon, nder oɗon, ono diiwaan, taw kadi ko ganndaɗo no feewi e waawde kadi waɗde kadi taw kadi ko ɓe mbiyata wonde kadi, taw kadi ko njuɓɓudi Alfayda Tijaniya toon to bannge toon to Afrique. Ene wayno dey ko caggal kay e ɗin geɗe kadi mbaɗa toon e mantinde toon e yimɓe ɓe no mbayi heewde ni, e no ɓe mbiri, e ɗum noon, e yimɓe ɓe ngari e keewal ngam kay mawninde kadi oɗo kadi ko tawata ko jamma baɗɗo toon, wonande mawninde kadi tawata ko Ibrahima, ɗum noon, tawata ko Niass, ɓurɗo anndireede kono Baye Niass. Ɗum noon waɗi niiɓe kadi tawata ko mbelamma e weytaade wonande toon to Nigeria. Éthiopie ene waɗi dey tawata ko ɗo, tawata ko Fonds monétaire, ɗum noon, international, waawi hono bayyinde ñande aljuma 16 lewru siilo 2026, wonde kay, tawata ko fatti kadi, e wonde kadi, ɓe waɗde wonɗen geɗe ngam, tawata ko laawol nayɓol e ƴeewtande tawata ko eɓɓoole maɓɓe ko fati kon ɗen koppereeje ngam wallude e leydi Éthiopie. E ɗum nde ɓe jaltini koppereeje keewɗe no feewi, e ɗum noon fodde 261, tawata ko million kaalis dollar, e ngam waawdude tawata ko gouvernement Éthiopie o. Nde tawnoo wonde kadi e hitaande 2024, ɓe mbaɗino kadi ko wayi ni ngam wallude ɓe kadi e wona e ɗen, taw kadi ko koppereeje fodde milliard uji 3,4, ɗum e kaalis dollar. Ɗum noon ene wayno oɗo sahaa ma mbaw kadi kono yuurnitaade ɗum taw kono faggudu ndu, e ngam kay ittude wona e ɗen geɗe, haɓe mbaawa kadi yuɓɓinde ɗum no ɗum haanirta ndayete ni, e wonande kay, ɗum noon toon to Éthiopie, to Njoolam Njabeeri. Ko fate hono Union européenne kañum e Mercosur, ɓe mbaɗi ko taw kadi ko ciifondiral, taw kadi ko hakkunde maɓɓe, ɗum noon woni oɗo taw kadi ko mbiyata wonde traité de libre kadi taw ko échange hakkunde Union européenne kañum e Mercosur, wawi kadi waɗede ñande 17 lewru siilo 2025 toon to Asunción, to kadi Paraguay, ene wayno e luulndo kadi leydi hono France, kañum e Pologne, kañum kadi e yoga e wona e ɗen leyɗeele taw ko Europeeje, e ɗum noon kañum dey canjani jaɓɓal hay saha, ene wayno ko alliance wonande kadi taw ko blocage ɗiɗi, mbawi kadi rendinde ko ɓuuri 700 taw ko million, taw ko ɓen, taw ko consommateur kadi ma gon 30, e ɗum noon e nder 100 wonande pibba mondial, no ɓe mbiri dayatini ɗo ene wayno de, ko fati noon e leyɗele denduɗe Amérique ko ɓuuri hewde noon e woni e yimɓe mbawi kono rendude ñande asetare 17 lewru silo 2026 toon to Kombe Ang, taw ko capital, ɗum noon taw ko Danemark, e wonande ko famɗi foof nayo, e nayyi, hono taw ko gure nayyi wonande e nder leydi ndi, e gaddi kañumen ballal mumen ko fati kadi e Groenland, e wawde kadi wiide wonde kañum dey, ɗin, taw ko gijali ɗi gijete taw ko gadduɗo hon leyɗele kono denduɗo Amérique gijoto e kala saaha, ɗum ɗo ene wayno ɓe jadani hen. Ko ɓuuri hewde noon e ɓen kadi taw kadi ko waɗɓe manifestation kadi ɗon mbawi kadi wonude e yesso taw kadi ko place taw kadi ko hôtel maɓɓe de ville de Copenhague, e wonande kadi e ɗen yimɓe hewɓe, e mbawi kadi wiide wonde, e kadi ko mbaɗi ko wonɗen gueɗe, taw kadi ko wujji e ko ranwi, e ɗin kala ko fati kadi e couleur uji, ko fati araruji, taw kadi ko araray, taw kadi ko Groenland, e taw kadi e Danemark. Donald Trump noon wawi kadi taw kadi ko beyinde, e wiide wonde kadi ɗum ɗo foof ma fawe maɓɓe kadi ko fati kadi, e taw kadi ko droit, taw kadi ko douane, wonande kadi taw leyɗele kadi européen, leyɗe taw kadi ko ha ɓe kadi, e ɗum noon ene wayno de, haɓe jeeya kadi ko gueɗe ɓuuri hewde kadi ko fati e gueɗe taw ko Groenland. Ɗum noon Chine noon e Russie, Russie noon, e ɗum noon, ene caggani taw ko jogori Groenland, kañum e Danemark, e so tawi di ala ene faɗi dole no fewi. Ɗum noon de e oɗo saaha noon, wonande kadi, koye gueɗe ɗe ganduɗa hoore makko wawde wiide wonde kadi ene wamba, wona e ɓen. Wonande noon, kanko gardiɗo hon jaggoɗo, kanko gardiɗo leyɗele hon dunde Amérique, o wino noon ɗiɗo gijali, e ɗum noon dey, ko ɓen ko mbaɗa ko, ɗum noon kadi, wona hunde kadi nde jaɓatede wonande kadi, e taw kadi ko Emmanuel Macron ɗo haaldini, wono kadi, ko ɗo ko gijoro ko, ɗum ɗo foof wona noon kadi foti kadi, woppirede, alaa sago, jomumen kadi mbawa kadi won ƴewde taw kadi ko darde mantinde e nde ene poti wono darade ha gam, wonɗen gueɗe mbawa kadi wono, waɗede no hannirta ni ene. Ɗo ko Ukraine ene wayno kadi école aji kewɗi toon to Kiev, ene wayno oɗo saaha koko guddi, dame mumen gila kay ñande, ɗum ma guddu, ɗum ɗo guddata ma guddu galle dame mumen ɗo e nder altine gara o 19 lewru silo 2026 ha 1 lewru taw kadi ko hono février hono darto ndu, saabu ɗum, ko coupure aji ɓe mbi wonde taw kadi ko courant ene kewi no fewi, kadi hay chauffage uji ɓe ngala, e koko reggodiri e ɗum ɗo taw kadi ko bombardement ji hono Russie ɗi waɗa toon ɗi no bayyiniri, taw kadi ko maire, taw kadi capital, Vitali, taw kadi ko kanko dey bayyini kaɗo haala. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe, e no wayno dey kumpital men e ɗemngal Pulaar ko ɗo, kaɗɗen hen. E so tawi ko nate o soƴoto ko Saydou Abou Ba, so tawi noon ko ɗo e haalirde nde ko Alsana Oumar Mbocco, gorko mo Star Dogo, ɗum noon yo jam jogomi jogomon.